Allora, vedi lo solo che Babe. Come? Babe, allora. Quanto euro da dunga yawdi? Rasi. An joni wete tu yanka. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Kono dani to jami deran zondo. Wone ka suudu ka? Na wonen ɗo ay nangel no woni ni cuuɗi Menen mi wuti di cuuɗi ɗon tigi wi juulugo no waɗi ko joni. ay ka lele Hay no ken ɗum ɓe jam tu ala e mon ga jam to ngala. Babe ko don. Ala. Ha waɗi on. Ko do mi yewti non film kana nan. Aha, fi njombuga manga. Ko ɗo. Baba nayi mawɓe. ɓe jam Alhamdulillah golle no marsa. jam tu Haɗay ko honto e kamen. min ko pita Pita. Ko saare ɗon timɓe tun timbituni. Dani Modi Amadou Bullere. ɗum ara ko ɓe seninoɓe hajjuro wani ɓen tigiri baba. Ɗon anndiniri moƴa? menen Eh. handi to fade no andini Menen ɓen fijiti. wala ɓen ɗon noon e baabe ngan e ko bappa wiyata baabe ngan Ja ko enen on. ko bappa wiyata baabe ngan Yo. Babe ngoy sibbene. Non min e ɓen ɗon ko menen fijiti. Eh. Menen fijiti pay ko yaga. Ha do mo. ɓullo fuuta yewte ɗum si jewti tun Ba. tawi no woodi ko Kanka ka saare ga wonda. min ka saare gam woni saare ɗon woni Oɗo falla. pellet Jiwa. ara noon ina e hoore sama kala few O siko sama kala e waddata ɗum min ko so tawi ko soɓe yewten fima. Ba Lam andina ko ɓen suusiri e duwaɗatama ɗora ko sama kala. e so woni min hewtiɗo hannde Nam. har mi yewtino piiji buy hakkundeji amen min ɓay komin neeɓi yewtude hakkundeji amen wo so tawi woni mawɓe tawaka wawata ɗum annago Ɗum are ko sama kala jokkuɗo menen men Ɗum tawetake tawi ɗin piiji ɗo. ko ɗum tawi joni min tawi min puusu yeeso min hewta hewteɓe Nam. so tawi woni no muuya ko waɗata ko waɗa Haray natana yo Allah moƴƴinani. allahuma amin Andi min oɗo ko ɓiɓɓam men koko juuɓe tumi mari. Ɗum o andi jaajira makko ɗum fof jombama ɗum. Min si a wiilan ko oɗo faalɗa ko mi okkete mi alama forsude fus koko faalɗa ko mi waɗan ɗum kono si mi waɗanima ko faalɗa kom an kadi a waɗanelan komi faala ɗum ɓawde si mi forsima joni a yeehi a arti ɗo komi felete joni noon ɗum inni ko an ɓuranimo ko an o faala an kadi a wiiɗa faalama a faami ɗo hara wona ko sattiyamen noon yo Allah taw arsikeji mon no yiiɗi allahuma amin Allah hokku en sahaba moƴƴo allahuma amin ɗo ko a suka ko faale ma ɗen holluɗa mi faala ya yaw yiitida e mawɓe ma ɓen ɓawriɓe toon ɓe wooda e wadda no so tawi woni ko soobe jokkuɗa fimu are menen heeɗi yon siɓe ari minen moɓɓe wooda ko men yewti ok joni sengo ɗo mi jaɓanay on seeɗa a raɓɓin lingol si woni ha min mi hewti ga déjà mi yiidino taw e mawɓe am ɓe ɓen mawɓe am ɓe yiino o jiwo donc ɓe soutenilan à 100%. Joni ko honɗum manganilan ko andugol so tawi woni onon on hokkime masi on hokkalima donc joni ɓayno mi wata adde ga taw mawɓe am ɓe yiidon enen ɗiɗi taw en yiidali mi tawi mi hewtu ga taw yiiden on sumata noon somi adde e mawɓe am ɓe awa baba haray ko ɗum ɗon aray mi faami ko haalla ko laawol gotol ngol wonɗen mawɓe ma ɓe yiijiwa mum min kadi mi yiima kono min e mawɓe ma ɓe ɓe yiidali joni ko minen lutti yiidugol so mi yiidi haray lanni haray ko ɗum ɗon joni haray yomi wayni to min hewtuno ga toon yiwgol ɗo mi feƴƴa par ce que programme ɗi no ɗuuɗi nini mi profite ka golle mi wayni juste pour 30 minutes argol yiiden yiiɗo gadda golle ɗo passion ɗuuɗi probléme ala koye gooti haray ko ɗum ɗon e haray lan yiwro moɓɓe jeeyi faami lan haddima joni lan heeɗima mbaɓen haray ɗo tigi tigi jomon o si woni mi heeɓimo yilan faala si mi heɓalimo kadi mbaɓen yilan faala dewgal sunna e farilla kala haruɗo ɗum ɗon haray Allah no monani ko so tawi hawri tuhiɗon hiɗidiri arsikeji mon no yiide mi salantakoma ɗum min salantakoma ɗum ɗum woni min mi woni kotiraɓe min famille on fof aray koye gootum
yon min hewti babe Ada mina fadi on non. Yidi kambe be da bon. Ay lam fadi on. ko so talan sena Yo to mo seda ara. Ara wo daki non de. Ara la mari ko mi la kama do nani. Allah. Si Allah o ko rani la ngobi don dawga sunna e faridu. Ko dum jullo kala yedi. No ummu kadi an kadi goddo jota ko do hala fuddike. Goddo wata yaltugol hala do ara fuddi halugol tan ko kadi. Non yewtitade do non. Ko nene ma to soko. Tanko a jotto hala tungo go yalta e halugol accata hebe ben famu ni. Ko. Rasi. Ne rasi. Ni hidandi kando. Ko do hebada njandi do ne ama jajirama be ko jombama do. A diwo suka do ni ko fa Allah. Ni mbabe. La yidi mo mojjam. Yalla modi. Mo yiduma. Mbabe mo yidi lan. Yalla butu mojjinde. Mi ngondo si odo jombala mbabe. Jombeta kammi maya. Ko do mi fala. An jombeta ki amaya. Dani ko ndu wondum. An jombeta ki hammaya. An da yeli woni mi salaki du mi innali ma jombata ma kono da yeli woni rigol ni amaya. So do jombala. Aw hare da suni nene. Ko ko pihu ngotu mi andi do si tay hawri arsikeji mon no yidi on jombete dun non hare ka Allah boni tas yoro dum non no yidi babe dum yidi no sebe yalla gollun do en foti kono non mi haalante hunde wotere min go ankon na ko satti jajira mabe hum sikka instituti jomba ko goto artali ka si woni hammi jetti ko ngol mi ko ki e on haaju mi ni mi ko kima si ayahi ko hayndi hibbi harandi hibbi atata do di babe kala ko walla munyo to bayla yidi mo kanka do landi mo yidi atata do di no mi atata de dum no ba hay si o warima hara o ware ko to wonata wona to wattina la ko mi atata en famoniri babe ngo minni o do no wela la min kalle lan andi mo yidi minni si en famoniri assalamu natabna lam satal min am ya salu ya beaucoup de informations bien que y a tina moyen. Per bantara. Dande mi de no mo. Per bantara. No c'est bon. Budion. No c'est bon. No budion what budion. Late. Someone on Jamu Fiam like
Allô? A heutino? Lagi deni kok ya. Oke, Jon saya bolang ada dong. C'est bon. Nyame hana nsia. Lan samba. Ambo sabbi ma. Ay be ko no kidan ko fi no nyama ni mundo. Wata wonga emi ke bimbe ayandi ke defi mi ronga metale simia. Awin jago no jetu ba. Ok, c'est bon, har téléphone. Merci. Wala o jide o pello no hitti fiw. Hay nyamugol kadi ittugol ko e siyata non kadi ko problème. Bonne journée. Ok, bon sang. Tani mi nyal baywo. Joni hay nyamugol wala tambo. Tawo don hitti fiw. Ko jokki wo dum don mo jokki ko ti. No. Nte dem. Ara ko mi wadi dem. On tini gilawo haaju fit. Kiji bu so ita haaju do. Ara de wirtu de mo de. Haaju fit no duira. Fami on fop no welti. Baad adu haaju on hari menen haalaaji bu fiyanti ga kono alhamdulillah. Kiji ni fit no haanere. Ha be mo jenti ko yimbe be halda. Ni so wadata. Ko ɗum no waɗi simi nodduma ɗum ɓayr ɗum woni haaju on feƴƴi no duyira noon fof no weltodirani ɗo hande famille on ɗo ka rewruɗa o iɗe haalde indema haray komi tori Allah kadi koye dewgal mum ngal yarno Allahumma amin. ayi o juwan kankon toso konko an andi goɗɗo a ne'iray pay koy neydi goo ɓe ɗaɓɓoya neydi goo ko saare kono min mi andiraɓe ɗum min ko neydi ko ɓe fof maɓɓe ɓe feewi ay jeejira makko jombaɓe ko goto artaɓe ta kala no kam woodi mum kala no kam woodi mum haɗa mi yewtima komi yewtama ko an kadi minni mi ɓeyditane seeɗa hande ka saara ɗo ko min woni baabe mum on fof nangi siraɓe de kamin ɗon baba ɓeyguma ko ɗo woni baba ma nangi siraɓe de nangi siraɓe haray si ɓeyguma si o bonnima a jeli si o bonnima waɗu sariya duwa ɗon hakkude mo Naam. ko an hande fewnatamo affaire diina piiji ɗin fof ko an fewnatamo ko an holatamo laawo rewetengol ngol andi mawɓe on tigi ɓe neya mo neydi ɓeygu makko modi makko ne o yamo neydi go si o bonni ko a waɗa ɗum sariya on hakkude mo min no yeri ko ɓonni kon kan ɗo ñaami ala mangude ɓe juulay ɓe janggay waɗa e piiji ɗin fof haray ka maɗon kadi ko ɗum mi torima innatamo ya defamo jonnumo dépense ñande o ñande maafe tew mi innatama ya waɗamo ɓira ka kafe ma foska o ko woni tun ñamete makko wona yo manko yo taw haramo heɓude weeli metti yo ñaamu han o haara ɗon mi heɓoyay ñande o arti ɗo o innila hunde kadi no woodi ko haray komi haalnamo ko si ɗum ɗon manki tun woni hen feppoyta Ok, ɗo nam mi weltori yewtere nde par ce que kay ko baɗo hen ari sondi ko ɓe yewtilama noon kadi yewtollam donc min on haray e famo mi andi ko yewtere giɗo mi weltori mi tañƴini konko toriɗo lam ɗon wawata sattoygol e hoore am par ce que haray ko fi no fi an on moƴƴira ko fi no foye an on moƴƴira donc mi yahat fus ko satte ɗum ɗon si Allah won newni jaɓi ɗum ɗon mi fodi on problème wonoyta sengo ɗon si Allah jaɓi awa baba minani haray koye gotu nani problème ala haray ta yi de fimo janɗi ɗo mo bubu boobo noon boobo a joggitorto mo hakkille ma ɗen an gasi probléme Voilà. wakkile ko ɓeyɗo haray koye gotu mi ɗewtoyde ka galle to ka suudu yimɓe marno réunion ton hannde wadde dimanche min halduno goreɓe am ɓe fof aray ka suudu présente ɓe baba onon koye fay ko yande ɗo fini onon digiri haray mi halfinima mo nani baba haray mo juudema
Allô? Madame Nem, laisse-moi, je te rappelle, minute. Non, après la minute, te parle, Madame Nem. Je suis un peu pris là. Action tadi anda mandalan kumfala. Ancho mwenye kaya baby. Mungu mgeni usezi basi mgeni unajua. Mgeni ndefu. Mimi la nini ndefu ni mimi na dizi mtani. Mai. Okay, Joni, Madam Den. Sababu la sana mimi pia mtaenda mpango kwa sababu ndio yala moja. Kasi hiyo no mai ya desa ya continue hilo. Bana hata Angka dah kifahama la fiala. Be. Haba. Halo? Oui, noi. No ando ni alta langa sudu, andi ko dimans langa sudu. No un programma come watira mo jango kwa sala. Non vuoi io che apre qua la occhi pisera lang. Voilà, ok, merci. Mai no ngai. Mai. Madame Den. Surtout que angka dah kifahama la fiala. Aucun 5 minutes ngaine mungo kwa. Terminer ça 5 minutes. Sababu langa samba 5 minutes, pardon. Ngaine ni kwa mfano kama ndio ndani ya mashine ndio wote ni nyama msimu photo ndio wote. Aya yule. Haba. Allô? Allô? Oui. Ok, Abdou. Oui. Ok, merci. Ok, oui, non, il a occupé, mais non. Bon, mais. Mais. Ok, je crois que c'est fini. Fala kayak aku. Enggak punya anak pada bang. Fala kayak aku. Non, c'est bon. Io sarò cassato in tempo 5 minutes. C'est bon? Jangan ngapain marah nih, bang. Ok. Dia poko watan kali moja. Ana kami auto ngasuto mia boma ngale. Madam Dem, anche buoni famu se anche mi gena golle ne sono man. Leo nunkali mi ari ni la mia boma ga na golle man. Mi abike ma di do kada juri ke golle leo. Anu yake wo. Na bono ma jango ikitori yeso mai ko ka. Ami mi hauje. Niko mi hauje la wala. Ngo to hauji randa ko ji. Mi hauje ide. Moi je vais terminer mon travail. Inni wo ko musoli pare musi goddo watto. Mami hawo wonde ka. No goddo wattade mami. Anda mi godde golle do nyalintini lando ande si nyaliti do wada lundu are ko nyalita ni ko nafali. Me an kadi akki si mi yewtima akki on kadi faama lan ka.
goɗɗo wolanti ha waɗa ko faalɗa ko wacci faama tum ndaari wasiiji kan yo woni kon tetti wasi ɗon ngal dem hekkan bammi woni haalan itto e cer faamotire accan kadi c'est pas possible. Ndari. Ok, c'est bon. Mi famima quoi. Eutani manuku. Ma non eutani manuku. C'est bon. E lei mi fa una bella macchina. Ko bimbe de kala be da fala malangani ko. Jeji mami yo. Tino. Ada kita wasi jaballa na ko. La marma programma 15 euro di viti. Fu che mi ha. Teka. Allô? Est-ce qu'il y a une soutien comme mimi sofi. Langarde. Mambo mako wona mambo mimi lopita ka. 10 minutes. Hey. Kodole che tu mi yetta mi alta. Kupita usifo. Anda siku de ke fimi do. Andi ko fiun mimi hakitaka hilo. Kala wo hin mi wata da siku de mi wata wonde bamba mi wata munya mi ala ina ta. Kama fila ngeji de mafia. Ami mi do wali munya go mi yeto malo. Na ngo wali ko mi wali ko mi mahala de filu no ko mi wali. Nanda siku dara mi wata wonde bamba. Bala ngeji. Ndara no madam dem. Nimbire markido. Nindora takama. Sere bataya. Ndani mi ala ntumia hai. Londa maki ni mi ya. Felama no. Pani wodi ma. Amiri ko bumo ni ko buyi. Ange modi ma ido do. Don vivre de vie là-bas do. Kantu ni modi ma. Godda la on sonjude. Piji din jene sa ko manka nama. Vraiment la welcome no. Hakule nyama. Deuga mangalo. Ange modi ma. Courement, c'est très joli. Si mi hai daga vraiment mindara e tal benimi do suni. Così che i pigi della tavola. Anche modi ma problème fou ça vraiment. Deuga manga no fotrini vraiment mi do encouragement de plus ya hidu modi ma de plus parce que andi mo hidu ma vrai. A famille, s'il te plaît ma chérie. Fatim. Non, fola kana. Ko gonga, ko no woni modan no yidil. Usman kana. Wajiɗo ma wo kay ko giɗo ma ma gandi ka quartier ɗo fof ko enen ɗo weddi ɗo na en gore ka duuɓi mais quoi fayda koye gore ɓay naɓuduɓe waray ko gore modi am hunde mankana min nayi hunde mankana mais no manki kadi modi ko Ah bon? modi am wala nalantan so wiwi ka golle kaka suudu sinaga suudu kaka golle hay jooɗa gom falte men jooɗoɗo amen yewta min wala nalantan anti dani ko welni dewgal ko bi sigi ala wala ko me woni do o soni ko sentence me ba do bi ala ko zero bi don no ton me ala nalan kadi tammi faate men fija o ala nalan tam fi so yuti ka golle ko natu gol walu bimbi si weti o ti ko yo wadi toilet makko fa ko yo yaw ka golle mi faate men jodo do men fija me wala nalan tam wala sonjude Donc gonga mama chérie. Moy ila moƴƴa non mais tan wala na Ɗum ɗon wata ɗum no satti tan fu so ala nala mais no mo yiɗi lankande ɗum ɗo min tigilande mo yiɗi hala no satti gorko no yiɗuma ala nama tan haray gonga ɓe a diggol ala nder ɗo joni min komi wawma haalande muñna fota ora ko muñotoɗa ko min mi jonete joni solution ko waɗa fi muɗum ay me bay solution ko tabata modan yiɓana nan tan wawa yiɗude andi konno goɗɗo ɗaɗɗanta giɗo ko siga ɗi piiji ɗo ɗum ɗon lan holor ma kadi on parti ɗo watta ƴette téléphone ma o waɗa message vocal ko falɗa kon fof yo waɗ waɗa ka téléphone ma enregistra une fois andi mo jooɗi ka ordinateur ma mo jooɗi téléphone makko par ce que dossier di makko go ka téléphone wonata kala kanduɗa hemo connecté naɓɓoya kam sa naɓi ɗo joni o sikkay
Abi ka service adanimo message vocal fi golle makko. Il fa écouter dum do. On de ko le. Amara yun no kay ni. Awadi dum do, ma chérie. Awa écouter do. Sergio lang holo ma Sapito. Madam Dem. No di ko subu daw. Paske ngani ni no ka subu de bi yom ni le wona ngani. Yes mo mo ma yede ngom hande. C'est comme si ça va pas. Anna mu ka ko hondu wadi hondu tigi. Adila na jot ni lan do hay. Ay hebor ko hala ronko. Nyal na me ko yetalan do dem awonde andem Me andi go ida wonde andi ko si hala ma si halata dar gol bana ton telephone ngom majji pino din tanti numero ngamiro ke hoccu do ngala jabde de cross do ma kelo de cross awacca do ngela ta o wala ta fi nan tay to makom noddiri façon numero je den ko wala jabde très bien andi hala ko der hala yalta jaka imoto do ya ndar gol balo mi har mum bitata fi kono nyalor ma mi e grand ndar gol woni nyalor ma woni gemma woni bimbi awani no la wida da yawde ndar gol balo no gasa ko hakke dum awanangu ma has telephone ma mo wayna ko ndenyan kon don andi onon tigi na woyo wayna go so ni wayna kyo fame on ka wo da don ka continue non parce que ko fari la yore ma ko wayno da si afala ma yata andi gidandi wayna golan ka yata siya ka yata ton ko fari la yore ma ka me onon tigi lan ni hala mi wowa so ngi ko wowa wadi ande ala mo trompo ta me ko tom mi mi hay kilan telephone o ma gijo no mi santi numero je de nga on ta baje be so dande te non hay son nay lan dum do kan no ani ni lan ante ko mbudi kay wondo ngi tudde so si ko telephone ma mari code ka ko no ngani lan wala code no ma ni lan telephone Madam Dem ami mi ngalay ma nini haybe janga be wada code ta telephone di ma fi sécuriser go donné di ma ko won kon fi si go hokki ma telephone ta udi to wiya ko ndum mardato asta woni telephone ma ala no ko da yetti mo hay kiri ni no ara ni ko ay no ay no mi ta no nya ito ga ko mi ay ka telephone min ka ko ndon ma pini la ko don le kadi mi fala na goddo gode mi yalta non kay mi dara simi min tigi mi mo si am mi dara simi tay ran on telephone non sabita hali bi won goto mi fama ali be taw ko telephone non ka ko maji on tigi wi da fala ka to sifa makko telephone ma on mi fala telephone maji dom ando la hedi ma nene goto telephone maji dom fe on dal telephone ma maji hetam ngare ma sansi ko mi way kondo mi so dan telephone mi fala telephone go kon don tigi mi fala saga metta yonno